Non tigi modo basir ban ma bandirabe hande jafo surtout wobe côté Facebook be be jidi wadde participer des réauteurs de hari ni parce que en ji commentaire di mabbe be mbada partager no hanetni be concentré pour ndarde émission no hanetni taw joom men mbaba hedade radio en distance quoi kono eren nyaago tan souvent so tawi connexion wayindani yobe télécharge application ngana dafa ma radio du fouta on tum mabbe taw ton radio ji keur mabbe taw ton gadi Dakar FM 94.9 ko ndato ko Dakar Gounas voilà joom wawa hedade joom wawa ne hedade no xanis ni voilà dum kam karala ngal ton ko oro ma daha Moussa ba heedi ton so taji tan gande ko kanko taji dum en nanen ne dum non na eren ko do tan do ten bogungol modo Basir Ban sabu 20h52 minutes waktu nogas podi hoddo maji chapande joy e didi do is jombour e gonas n'est-ce pas jeuti gourbe fini nojo lo waje gandal sifi non ker tonnon ko Dakar FM 94.9 chapande jenaani tobere jenaay tokku ngi do fa do ndir minido gonas tonga an non rujer wodan jenen ko ki djible serno to yotebe chabo tebe taw ko ko yotere mon non jolde musulmo no xamor ja xettu pama yubinato on kal aljuma 20h à 21h waktu ni nogas hawktu ji nogas go xande eden gondi ha jori e modo meden na modo Basirou Ban mo ki yata jom taw to karala gal ko daha Moussa ba dum non a jaham no feewi Maodo Basir Ban gollema jodi peewi vraiment mi weltimo no feewi fe tiagal ne bawda ardo mbada participer der emission no hanitni dum non e jittide nagal jodi ben kede odo saha de halde me Dakar FM 94.9 ha tengte yewtre meden joljole ha tengte ben be ngana dawon makko wobbe der WhatsApp ko wayno groupe yibbe hatto pama wayno ADMS association pour le développement maintenant sande ya dene gale bari ko nandi hen be mi ganda hore makko AS kayne manen rema e gardugol o mo ganda hore makko coordinateur Aline Cissé tonto Kumba Juma vraiment on kala min jetti on mi jaxi on e be mi ganda hore makko wonno be der Facebook ko en dare en en live en direct vraiment on kala min jetti on min jari on bani xam musibe tidube xaso tawi joljole kasani waktu ci ndokon len len di ngasi do yesu micro ko musir mo non xamur ja xettu pama to ekral lagal ko daha Moussa Ba adi men ko aljuma par inshallah rabbi même heure même fréquence 94.9 chapane jenen tobere jenay dum non jala wara nen jam nulado serambe wali abelabi